Assalamu alaikum. Hare mi wurike on fopla landi style we jam. Hare me de weltani jamala gina moƴƴa ko tawata kombe votali be ukaki o mascarade CNRD do be ukaki be tawtali kadi confisque pouvoir on fi Mamadi Doumbouya. Hare non mi andina on hunde wotere. On yi vote wadali ka referendum. On yi vote wadali ka sélection mabbe 28 décembre. On yi vote wadali 31 mai. Donc hande ka fewndi den do jama on foppu heno weltana meden andi kadi go duwaaji dino jaabade meden weltani o meden suti kadi ko musata on ko kono ande hunde wotere piijidin fofu o hakkili yarante o yi Mamadi e boje mabbe den ala marsude tay non be holli be ala teddungal be holli be ala jikke be holli kambe ko ittata be kon non ko dole be holli hande kadi sina dole itata be don haray yo be andu be wadu ko hakkille mabbe yo be fellutu hunde wotere les coups d'envoi va Conakry haray ko dum mar ko mi yoton si feddi don ande hunde wotere vote wadali hay ka referendum be hotti notiji mabbe din be wolani jama on vote wadali ka sélection 28 décembre ande hunde wotere vote wadali 31 mai do kadi donc be desiru tun kambe be ala jikke be ala teddungal be yeggiti ko be iwri don be yeggiti ko be fuddi don be yeggiti himbe darino be suteni be 5 septembre 2021 le hore ko wuli kon fu jamala Guinée on a fait be Dadis Camara a souvent dit que le peuple de Guinée n'est pas bête ko hande non mi holi dum ko hande non mi felliti dum si de marno ko yete kon armée républicaine Mamadi o artatano kapale dum billahi si de marno ko yete kon armée républicaine Mamadi artatano kon o du wadi min sim fudi ke wulde suufa minna be te Mamadi Doumbouya no holago e info mede den felliti o lutata ko laamu tun o yoy ko laamu non laabi pos ko paski ko dictateur jo manda no hore mudum ko naay mardo yurmede wona neddo mardo hakkili wona neddo andudo ko no laamu gordite kambe be sikkay tun ko onno ko 50 ko du wadete 2026 be faamala e hunde dictature yagal ngal se ko wada enongal sibe sikki be wada ngal jama on do orinta jama fu no wuli goddo susta wolde la Guinée goddo susta e wolde appel hande la Guinée ko la Guinée onda surtout si tay ko yondire politique ka futole tu menen ga meden huli wata men nangede meden wonde nena men meden wonde bengame ni acce hunde wotere kulol potto ko haka gimba si nora nangima o gonga fulbe ben tay ala ko nanga jogito bakangu patigiri onon on yetama on fenyinanama kadi on andama kadi Mamadi yodo o holli ko dole itatam hidon sikudo ko sama kala jamala Guinée ko menon ko wolande do son sikkido ko mene won o wadde ma ko mene won o itade mone haray ande hunde wotere ko devoir meden en fu meden immagol daro dadito fino yitere leydi meden de e juude di bandiji do hunde wata hadude be iwgol lokalamu sina en fanko jodde sen immike en darike en hewtani be gonga mawben ko beton sa immanike mo a tapika impare ko wallahi be ko lamu Mamadi ande on votanaka dum ko go immitel mudum jawle de bonudon en fop on wadete e on respect fino den jawle hetora kala o kaado ngal otwal kala o kaado di mbudi kala créer mouvement de soutien ande on fop modon force vivant andi on fop modon un par un nyande ngulamu do yani nguyani parce que nguyane lamu nguyane nguluta tatum hore do les putschistes Mamadi Doumbouya il va tomber wallahi kadi ko hewti kadi on yiya ko mi onon ko wolande hara ko do respecte to lan ko do ando ton ko mi onon ko wolande ko mi onon gido modon mais vi que on sikkudo ko samakala don sikkudo men wowlay ton fi hala no weli on famale hay hunde wotere mi andina on onon be wonbe jodade fanka jangube marube hakkil wonbe jodade do sikka ko dum noni solution modon na solution non son immaki wowlu don bayi son wowli jama on nanay yeti don be ko bedanata kon onon be jangube sikke ko menen wonno wadde ma ko jama wonno wadde ko hore modon wonno wadde jama on imamu be waji ke ofi dewle waji ke fu fi piji ko Allah ande ko Allah hida yarlaki ko dum tun imamu be wajoto be wajota ko fi actualité leydi mabbe ni alors ko politique ni politique na ennugol ko ben hikkoto be yeso tun fino laawi de fino sare yare yeso ma fino sariya wadirte wana dum tun politique dina on e fome de ngande ko woni politique ko fira politique ka dum man donc immode onon kadi ko devoir modo yeta go jama on ko fewndi ko a très bientôt haray no ande Mamadi o votanaka hande o votanaka jango are ko non a très bientôt for the image